Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e inde jangde. Jangde ko inde ko jangete ko innete wiye ɗum ɗo jangoton. Wadde gonɗon koye wadde ekko bindol nde wonno mi jangini on ba, jangimi on ɓa, jangimi on ca, jangimi on da e ɗa. Ɗe ɗo joyi addirano ko ha so tawi ko bindanmi ko mbawan ɗum jangude e sifa jawɗo. Nde wonno jangde ko teskuye tan namdoto, an jangowo teskuye ma wona ko jangata ko. Hoto ƴeew ko heewi ko, ƴeew ko mbawata jangude ko. Alluje ɗe addira toon ko haɗe ɓadoma, jangira jam jam. An jeeyi alluje ma, kalde pinɗa ƴetta alluwal ma, jangangal ha ganda a wawi ngal, ƴetta gongal. Hoto wi ɗe keewi, ala ɗe kewani, sabu kala hen windande waɗa ko alluwal mum bange. Ngal alluwal noon a ƴetta ngal jangangal ha ganda a wawi ngal, ha ganda a wawi windude ngal, ƴettoya gongal. Ko ni jangde jangirte. Hoto ƴeew ñalɗi ɗi, hoto ƴeew balɗe ɗe, an alluwal ma jangata an. A andi alluwal ngal ɗo a wawi ngal, dagana ngal hande ngal. Ngal hande ngal ko hande ari, wadde ngal hanki ngal so ɗiggani, ƴettu ngal jangangal ha ganda a wawi ngal, nde garda ngal hande ngal. Kadi saha saha fof duttoɗa e alluje ma gonɗe dow ɗe, aɗa reftoɗe ene ɓeydo ɗiggude, ene ɓeydo walludema ko jangata. Ay reftongo wallatma ko ɗiggitinde ka ka wawano ko. Ka wawano ko reftongo wallatma mbawa ɗum. Ɗum noon sen mbaɗida ni henne, ɗum ɗo gadde allo ngal ɗo hen, gadde ngal ɗo. Ay ɗo joni ngal ɗo alluwal wona ngal cohluɗen ko pular. Eyyi nani. Ay ko ɗum ɗo kollunomi on, ba mawɗo, ba ɓa tokoso, ca mawɗo, da mawɗo, ɗa mawɗo. Ba tokoso, ɓa tokoso, ca tokoso, da tokoso, ɗa tokoso. Mbaɗamon ekkoyon tokoson ha mbawa ekkitade jangude. Mbaɗan mami baaɗi, cuuɗi, boɓi, duɗe, daaɗe, ɓado. Ngol bindol timmi. Hakkunde adi, ɓodi, bacca, baccu, ɗiɗi, ɗaɗi, ɗi, less, adi, nano, accu, acci, accu, acci, acca, ɗacce, ɗaccu, ɗacci.
ci ɗon janguno ɗon joni noon mbaɗen dani yenne ngabbina allongal dow ɗum ɗo fof suuɗo ngaren noon jokken bindol mbaɗa dani yenne mbaɗa ba ay ba a wi ba a wi baaba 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 ay ɗo ko da da ay ɗo ko ɗi daɗi daɗi ay daɗi poɗa ɗi o daɗi daɗi baaba daɗi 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 duudu mbaɗa duudu mbaɗa ni duudu duudu baaba daɗi duudu duudu ay laa o a jangani laabi ɗiɗi ɗiɗi baaba daɗi duudu laabi ɗiɗi ay joni a fuɗɗi windude haala seeɗa joni noon sa welama ƴetta kaɗo haala igginaka ɗo mbaɗani ay ɗo mbaɗani ko ummo toon ngara mbaɗani ay ngara ɗo ngara ɗakka ɗum ɗo ay en keeɓi damal joni noon mbaɗen dani yenne ha wawa dañade yiyande moƴƴere ay nani joni baaba daɗi duudu laabi ɗiɗi tellina mbiya ay mbiya ne woni ɓalli seeɗa nene ne nene e nene ne na nani ay nani daaɗe nene nani daaɗe mbiya al o ay almuɓɓe
nene nani daaɗe al moɓɓe mbaɗa ɗo ay jang ay ngooɓe nde wonno a jangino ja a jangino nga a jangino ngo a jangino ɓo ɗum waɗi ko masɗeɗe hen natata hen walluma jangude nene nani daaɗe almuɓɓe jangoɓe nene ay nene dirtina nani dirtina daaɗe dirtina al muɓɓe wona al e muɓ e ɓe ndenninɗa mbiɗa al muɓɓe ay jang e ngoo e ɓe ndendinɗa mbiɗa jang ngooɓe jang ngooɓe dow baaba daɗi duudu laabi ɗiɗi wona baaba tan daɗi duudu laabi ɗiɗi cohla hen ala ko bindol ngol a dañi hen ba a dañi hen a a dañi hen ba a dañi hen a dañi da a dañi a dañi ɗa a dañi i a dañi da a dañi u a dañi da a dañi u a dañi hen la a dañi a dañi bi a dañi i a dañi ɗa a dañi i a dañi ɗa a dañi i joni noon somi wiyama windu baaba hankkadi mi andan no bindanmi baaba daɗi mi andi duudu mi andi laabi mi andi ɗiɗi mi andi woni baaba daɗi duudu laabi ɗiɗi ɗeɗon karfeje ene wawi kadi winde goɗɗum taw ko ɗeɗon ƴettuɗa mbaɗɗa goɗɗum less a dañi na a dañi e a dañi na a dañi e ko hen mbawɗa dañude windude nene nene nani nani nde wonno a jangino na a jangino e a jangino na a jangino e a jangino na a jangino a jangino na a jangino i a jangino da a jangino a jangino ɗa a jangino e a jangino a jangino la a jangino ma a jangino u a jangino ɓa a jangino ɓa a jangino e a jangino ja a jangino a jangino ŋa a jangino ngoo ngo a jangino o a jangino ɓa a jangino e ɗum ɗon garɗa keɓɗa hen windude nene nani daaɗe al muɓɓe jang ngooɓe dow baaba daɗi duudu laabi ɗiɗi wiya janguɗo mi nana mbiɗa baaba daɗi duudu laabi ɗiɗi leso janguɗum mbiɗa nene nani daaɗe almuɓɓe jangoɓe nene
nani daaɗe almuɓɓe jangoɓe. Ay, yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, kadi yo Allah reen, yo Allah on gondiɗo. A saggi noddu en e numéro men 00 mbaɗa 221 ma 77 mbaɗa 900 mbaɗa 6 mbaɗa 14 mbaɗa 81 ni woy numéro WhatsApp o. Mbaɗa Yahaya mbaadi ni, mbaɗa oɗo li baɗɗo ni o, jiya WhatsApp o, a saggi ngara hen caggitoɗa saggere ma cagguɗa. A saggani ɗum jinmi, walla an keso jiɗɗo arde nadde e galle jangde ɗo ndewata, ngara kalanɗa sarɗiji galle golle. Anani ko wiyano wiira jentodira e jangde jangoɓe. A jaɓani, a nanani, gacceɗa e sago ma jaha haaju ma. Jaɓɗo o ara nana jaɓa yentodira jangde janga jangde. Ko ɗum ɗo wonno kadi windana mon hande. ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañotoɗon jangon ɗigga. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, kadi yo Allah reen, kadi yo Allah on gondindere bool. Ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah, Yaya l'école Sénégal. Alhamdulillahi bil alamina. On jarama, wassalam.